emin mbiyamo oɗo ñalawma koye ñalawmaji o jeeya ko hoɓɓe makko bandi ko en yeeso makko e caggal makko jaɓɓinimo min calmini seeremɓe wuro ngo ardade Mamadou Abou Sy haala ka juutata la jama Ndiaye neɗɗo ene wona koolaɗo taw wona koolaɗo aduna jaɓɓima ɗo ko fuutankoɓe yirlaɓe jaɓɓima ɗo ko kawma en jaɓɓima ɗo ko sehilaɓe ma jaɓɓima ɗo ko bande en ɓe nawduɗa gonduɗa ganduma ganduɗa ɗumen e hoolare koolaɗo ma koolaɗo aduna ono Ablaye Madina Gounass koolaɗo ceerno Amadou Tidiane Alaji Masseydou koye yamirare makko jaaten koye yamirore makko jaata koye golle makko jaata kala ko walanimo welani en kala ko waɗata mo en mbaɗata emin mbima noon bisimilla ma ano eko gummidiɗa eko garduɗa ha koota e yeeso Amadou Tidiane Alaji Masseydou min mbima a jarama wiyetake ya haalan Ablaye Madina Gounass par ce que ɗo joni ɗo omono huccitema on huccite aduna o koye yamirore makko jaata koye golle makko jaata emin ñaago Allah hoorare nde Allah tottuma hakkude ma e Ablaye nde yallah hokke fandinde min beltima noon min mbawa teddindema ka yiyani min mbawa holludema ka waɗani min mbawa holludema ka gollaki emin kolluma noon Wourossogui eko tawi Wourossogui debbo e gorko mbima a jarama e oɗo ñalawma hunde fof noon ene jogui sababu Amadou Saydou Bass emin mbima Allah yi golle ma Allah yiɗi golle ma kaɗa wawno hannude e hoore ma ka nirta e hoore ma nde wiya forage o nde mbiɗa ko goto yonata Ablaye huccitema wima holko jiɗɗa o wi ɓeydanam o waɗanma forage uji ɗiɗi dimo ma wodde ko yoni ɗum mbiɗa o jarama gadduɗa ɗo galle bamma ɗo sammi o ñamete ɗo yirlaɓe ɗo min jaaɓi min belti min mbima a jarama Seydi Bass ala ko min jogui so wona wiidema a jarama mbiɗa yiiɗi famnude Arame Ndiaye ngol ɗo koyɗe ma ɗo woni laabi 3 walla laabi 4 a addi ɗo nele ɗe ɗe gadduɗa ɗe ko Wourossogui foof ene weeli ɗum Ablaye Madina Gounass noon wona forage uji ɗi gandon o fuɗɗi addude ɗo Alaji Yero Bass afo yirlaɓe nde o wi omo waɗana Wourossogui juma o haalani yirlaɓe tini jaaɓi kanko Ablaye o addi ko million ngaji 20 o rewni koye junggo ma ɗum woni premier neltal makko ɗo e Wourossogui o rewni koye junggo ma rewne e junggo Alassane Kodde rewne e junggo juma o ha timmi Ablaye so wiyama addi ɗo ndiyam o addi ɗo ko heewi o addi ndiyam o addi juma emin ñaago Allah noon ko jogui ko e haqqille mo jogui o yo ɓoydu hen ko wi ko mi heeɗi hanki e konngol ɗo garɗon o wi kanko o jeeya kaake ɗe ko Allah jeeyi o luɓa neɗɗo noon so andi ɗum juutna hen wadda hen ko foti e ko haani ko luɓa ko o holli bandiko en o luɓi kankone omono luɓa bandiko en emin ñaago Allah yallah hokkuma tawdi ñalawma janggo amin Wourossogui naaɓe yallah teddinen teddungal noon ko neɗɗo teddinta bandum ɗo en teddini Ablaye en teddini ceerno Tidiane Alaji Masseydou e sete makko mo ardi o debbo e gorko minen fof min mbi on assalamu aleykum kala ko manki hen emin ñaagui Allah jaafoɗo min ko yimɓe goni ko potani haqqillaji kono paamon emin jiiɗi ɓurnude ɗo e teddungal assalamu aleykum jasiley mi weltani Mama Seydou Dia assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini Wourossogui naaɓe foof mi salmini délégation garɗo e ɗo ko weltare mawde yiide on ɗo chef de quartier ji nanɗo conseil ji nanɗo e dow inde maître Moussa Bocar monsieur le maire Wourossogui garɗiɗo Wourossogui ko weltare mawde forage uji noon hande so mbaɗama e nder Wourossogui ko minen rewɓe ɓe mballa Ablaye Gounass o weltanama no feewi ko weltare mawde min calminimo min juutimo min ñaganimomo balɗe juutɗe battane moƴƴe yo Allah hokkuma sago makko ko weltare
monsieur le maire ne salminamo ɓe mbaɗino délégation maɓɓe kamɓe e Abouba en ɓe jehino toon jarnademo ko weltare mawde min mbimo yo jokku golle koye lawol moƴƴol woni yo Allah hokkumo sago makko Wourossogui naaɓe fof nanɗo beltanimomo on jarama Allah jarama. Merci madame la maire. Merci beaucoup. Assalamu alaikum Wourossogui naaɓe hoɓɓe arɓe ɓe Wolle Foundation min mbi on en anglais you welcome futti ngare e jaam tawi min e jaam on gaddi jaam par ce que gadɗon ko ndiyam woni gurdam so ndiyam ala gurdam ala so ilam ilani waalo remotako so toɓani jeeri ala lekki so darima rosaka mayat ɓiɗɗo so jibinama ko premier ko ndiyam arto e mum te neɗɗo sene waɗa profusion aussi ko ndiyam on gaddini min komin cohli komin jiiɗi mbami wiide tan ko Allah jarama on jarama les immigrés jarama ɗo to Wourossogui fedde nde ko nde rewre wonde mamin gon ujunnaje ɗiɗi e quelque membre nen ɗo Wourossogui fof ko ɗanninoɓe ene garti ɓe mbaɗi tous les 5 continents. Il y a des Américains, il y a des Français, il y a des Congolais, il y a de l'Australie, il y a de l'Asie min mbayno leydi mais kono ɗen jetti Allah ɗannade yiili o arta adda ene naftoro hen ɓandu men ɗum woni ko Ablaye Wolle Ndiaye waɗi. Ablaye Wolle Ndiaye noon Ablaye Wolle ko kanko gollani hoore makko Allah hokkimo o wi Allah hokkimo o yiɗi ko bandu ko en naftoro min gandimo depuis 1978 Jo Bass nenɗo ko partenaire am ko seeɗa Jo e Wolle way kono funeɓe ni Ablaye Badine Gounass e Jo Bass ko funeɓe ko lelde sernataɓe te ko confiance woni ɗo kadi je dis le DG directeur général woni Abou Ndiaye ko homme de confiance Abdoulaye Wolle Ndiaye eyyi sa yi neɗɗon hokke mission wiya ƴewto bandiraɓe tampuɓe goni to wawi wonde fof waɗa recensé gara ko namdi fof mbo tottuma ko mbiɗa fof mboɗa waɗa ɗum ko confiance woni ɗo eyyi kanko o ƴakkani awdi wona o ƴakkani awdi eyyi ɗum noon ko neɗɗo confiance pour tan terminer Ablaye Gounass omo jogui inde tati ɗe ɗiɗi ɗe kanko waɗani hoore makko nde ko inde makko winnira ko Abdoulaye min mbimo Mr Carter holko woni Carter Jimmy Carter en 1978 dollar ene manque e nder Zambie a yuuloto mbaɗa torsa donka e dollar mais sa ari to makko tawata komo leeɓi dollar omo leeli hen kanko woni Mr Dollar kadi gongol o wiye ŋeŋe holko woni ŋeŋe mbopputu c'est ko bangu wasabanga yan solo ko ok o yeɓi ka li kanko te nden inne ko kanko hettene hoore makko kadi aɗa andi aduna jiiɗa ɗo ko yatan kene leera to yahano waɗa papap o yeehi haw fuuɗi bebbi joni woni dow o addi joni omo rokka miskineɓe yo kutoro gurdam makko ɗi nafoore yo Allah wurnumo ha yesso kamo kisal e cella minen immigré Wourossogui fof mi calni min beltanimo